يا رسول الله صلى الله عليه وسلم شكل فادي جل آدي جل وعتال جل جل الله إمام ومجودي جل ده ومجود ما جل ده جل جونا فلي فجرا بتوسرا بجل ده فادي جل ده عندنا جودنا يوم ده جل جودا ده وما مسيلا فرنا من كل ما هذا فر jagge tadi kulli min baake dangal fi jambade madangal ki tadi international jam adama sadi kullu de biyen in jambaye rotanga jawa hamid alakam be hande tawda min jeeta acci hamma bu yaye kadi mun jam yalla ma lo bonani la de ban saga tabe saladina tamay man ya ko to sande nyaata ya Muhammad Bari wodi leydi Paris France yodo hande do ko merin beetedo afan min jara ko kamdo yewtedo tawdo yewtede do kadi ko woni yewtede ya so en ko merin beetedo c'est moi qui ja ayi adna ko jida ko e jalade tan bonani bayde bonani boni tan adna ko wadi ta ina ko sumay majji nyangalaje masu inne watagi tete kurkaji kurkuri wadi ko no tello nande nange e tawtorede kadi jonde jodande fullo amen gido amen habib amen dendado dum batna kala isa wa hamma demba docteur wasu jaati idan ni fullo bonani ko bolani en hadaji makala je nyaako to fullo mi jigo ko woni dal ko ni ma bonna kan ko sallallahu alaihi wasallam ko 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 min jodi kan so no ide ko chopti to ide ko e mbaadi ko ide abadan ala ko ha balde tan woni ko do ida ko barki ne nyalaade soode kanko ja Ahmadou Bari telefonaaji coni hakkunde amen wa kene sangaru maden ko woni hakkunde fullo e bambaaɗo ko capanɗe joyi ujunere nda lo ana tawi yewtede anandi yewtede ana jaɓa yewtede jawa jawa hay so kase ɗo imi ga e leydi Sénégal e sowata to yimɓe bari France ɗuɗal ɓe bamma ene hoddiɓe ma e yaaji e ma kene fotide maɗa welto noon yaari ha yetti nokku wiyeteɗo modiɗo kase ɗo fayi heɗede so kase ɗo yimi wiyeteɗo wallahi eɓe gandi kase ɗo yima ko toon jeeya kama malliñan ɓe e tamaman kadi mawnande ko bamaɓe hoddiɓe e yaaji ma mi fullo keɗotoɗo indema welto kala weɗɗe jonde joɗande jaam fullo mo haala muɗum hewani golle muɗum famdade janggalaje fa suɗuɗinne wattaki deedi kurgaji hay so jamma kay neɗɗo hawrema namatoma ko inde e yettode kono hay ɗiɗo ine ɗum ine wonɗi waddu goto tawana ko taweno haaji wonani ɗum mawlani e sarataje makalaje e ñagoto kanko ja Ahmadou Bari ko keddinira jonde joɗande yimɓe e sehilaɓe e yaadiɓe hakkude miñiraɓe e mawniraɓe bandiraɓe rewɓe suudiɓe koddiɓe e yaadiɓe woni kala inde ko weetori keddinira jonde joɗande e dow inde so Ousmane Sam gajo Samba Ala Hadji Tani Farasin Amadou Yallah Saydou Abdoulaye e Sokali Sambo ha Alsan Sambo ya Umar Bari e Jademba Bari o jettinirii ɓe jonde jooɗande so ɓe keɗima kase ɗo yoɓe belto kanko de ko fittiɗo jam ɓe fof enen suɓe dakorlakino salifaji dane ɗo dañde gonɗo 40 guilloir lomo haɗatake haɓata haalata sikko hattaji makalaje e ñago toon fulla rokki heɓtade ñammeɗi tunnadi jalɗi koynani waaɓe wabtade dimo nafo woy wuuro to ɗo e ledɗo fullo jam a yii ni woni ɓural bani adama so wuure aduna wallahi ɗo ɓe banduɓe nde tawno a heccaka hanki a daɗaka hanki a heccaka hanki a ɓuraka soɗali to a daɗaka hanki o kiƴe
ko kolla na da wayi tawi to wallahi bande ja Muhammad bari bari barka inde mane wona jogal gure ni so gori fini subaka fi baddu be ci wedi wala wallahi se janga may sama wala masada ji ande tan ko inde wawadi jam ayi Allah jiida ko e tati abulama ayatama ahsama ayatama ayati Allah ayati abulama ayatama kon lamun wano hanki nanga de biya nanga be kaba nanga be lokka hakila mai ahsama ayatama jibinabi dere de on wabi bilal birama ci rebe ko saga ibara man alfa kay de boy jalal mi sa modi ali gedam wallahu de boy bal sina mina samay madam dali gelon ba ay sabba haba tawana ko wera ko haaj wallahu kan de bayni be rek fulbe bonnani to e bay france bonnani wallahu jallu silo saydu sabbi de ko kullu de ay sa hawriya ko wayno de yamba ha walla fa dali ma ka wala ma baba nay ma ayati allah ya tam ko no badul ni danya jang den da hede yuma e bama wajirna hen miskine fi sabilillah wa rasul jaba kala je nyaako to den kay ma mo jayi e babu mo jayi ko de wa ko wallahi ko sapay de ko de so ko moji baba moji mi do baba ko mi do moji ko dal so bi do moji ke ko mi no ay so bi ko mi kare ja hamadu bare kullahu ba wonko kullu ko habetaake habata hatata hada ta nyama kala je nyaako so boyi nga o immi ma ga afrika haysa araji place ma na wonbe so kase do naati pari france do foye mon do ane banne ne silabe mabe sa hedi ma kase do ni la ko ma ka silabe yodi badan ma alkere ma banda so wede so kase do yehi ha to galle ba ma to no ko biete do muli yobe gatu kase do ma kedo la bando kadi mi la ko ma ma silabe galle ma bu kutaaki o galle ma ko yawaati leegi no ya barke gallam to galle mu mana ko ja barka bele hebe kan nyewa se nyaage nyaage nyangiri padu jamde jam yalla wala kadi yego na kay barka ina badi ko ko ta ko mere se ma jadi de ma di de ma habib ma o ba adi wi ci do ba jamde jam yalla wala teme gere ko ngere ko yata teme gere ko ngere se ba jam ko e frontière ledi Sénégal e Mauritanie min badi ma mayo bale o sori ko Sénégal ko tuba ko be ndu ka Atlantique kala fagaji joni hakkude amen ko do ba di ci ba ke de ngangaru badde ko woti hakkude ko loy bambado wi ma sala ida timo ajo ay ma so ko ay non wonno baddu me babal saka tabe so ladde na taba yuma jaako to salde na taba de ha so ko de docteur wasbe jaaji ni bonnani jonko bonnani oro bonnani renno ko heewi de wi'e tawi ay so bonnani jonko tan ko oro ko so bonnani oro ko ay ti kana de bayaro ke cel joli fotani yeegi fotani mo jogo ko e katinali saboro kay so ka sedo na ci ko e no kula ko san mi fe kam ko se kam noni na way wonde laamu tan walla wona baaka kono ko ma mala ci kel wa wonde mala ci balle so way ni non e ko geno subida ko la jure sali faji dade ba abu ibya ko wonna to yete ma wonna ni pari france wonna ne nyade kala ardu bi arnaji ko no ma mo sare kay ba telephone aji joni hakkunde men ba gene dangala medi ro kede nakke e telephone mi roki ma bi nakke roki ma ujunaje no gas badel ko wota hakkunde fulay bamba lo ba no wonno badde me kaano ali abdullah jamma sajuri jam yalla wala ba dem dangal so bi ni pula ko ko adi kaano ali abdullah kaano dem tere ci badde jetta ko ni renda no Allah hakkunde men ko wala don ko ke so bi da ko la juuda sali baji dade jammi sajuri jam yalla wala mi watti de dimo nafo na flo na no nan ci nda teme gere ko ni renda ini woni ko no weba ni ko sala ide ma mi watti de ardo bi arnaji mo ko no mam jere sare kayna a hoti do ko biete do ko re mi ko garaji se be so ni babe juro so mutar ko sa mamadou tawano cabande juro jere bana ci ko gaswal albarka tan so ko jida ko e meedi hali elay mo kari meedi wi kari meedi wa kari meedi jogado ala kari assalamu alaikum ni ko sala ide mo tan ci kana ali abdullah inde mo dewana jokka ngori leji so ngori fini suba ka diba do ci be ci tuba ko ina forta so jaga bay sa mo na masada ci den den ko ina wawa do ko ko na to yete numa wonnani pari france wonnani e nyande kala baban saka ta da sula dina ta yuma nyaago to sare de na ta ali karbi de barka ba ay sada yew to mo be tan ci tonda waltu ci de kalda e bele hebe kan yewa se nyaaje ko nani bawlani e sada ta nyama kala de nyaago to ya hamadu bare jew tedo ko weltira jonde jodan so kaali sam ba ala san
windinade bonani ko kawlani e sarata jama kala je nyaago to be jawo ja ko cetto kay kaji aminal mu'minuna jubbi awliya de takaje la mo tan nabi sayi cerna na winda ada dara tun ana ngara e kombo tuba e tetu o labani walla to o labani cerno winda di ma ida waade cerno wayi wona jabbi jawo ja bonani dande mudum bonani nyangala ja fasu ni wataake tete o tedi ni sukaɓe woni ko fulde windere de jonde joɗande kanko ja Hamadou Mare jawa ja balu ɗo waɗon ladde pullo jangi fadde jamde jam ñallo ala pullo bonani jikko bawlani yeeso hay so wayni noon Diallo Alassane Hamady Bocar noon ɓenteɗo kono seydi Diallo o gorko pullo waynima paari France téléphone soni hakkude amen jaaha galle babam min mbaɗi déplacement min naati galle bamuno ko biyete pullo o faltima duttati ɗi mbiyatnayi ɗi keernama fa o pullo aadi firtani lewru Allah dañi walla ɓe hokkima 50 000 francs CFA woni waɗi kono weemaji kadi eɗi macco a yimma ɗo wonno mbaɗuɗa kandema joomi baaluro mbaɗon ladde acca makko yaay o pullo kay inchallah nde wayni leydi France nde téléphone o soni hakkude men min mbaɗi déplacement min naatoyi galle bamu meseɗo kooɗi joyiri nder nayi bottari maɗa mi rokkima nayi e nder nayi mi rokkima joyiri nder nayi temedere ujunere ɗa beele heɓe garñe wase ñaague e ñaaƴe wonani jikko bawlani yeeso kono on ceeruji tati Mauritanie e Sénégal o Mali e Mauritanie o nokkoye fof ɗo ganduɗa mi rokkima caɓaɗe jeegom sema wadema jogo pullal ba wonde e fodde wonde e hande wonde ko ay wonde nde tan golle limata jammode so golle mawnani wallahi haala mawnata hande yimɓe ma e sehilaɓe ma e bamɗa en ɓi pullo keɗotoɗo inde ma welto ɓi pullo keɗotoɗo bamɗa welto kala ɓe jelle joɗande jogani ñallo ko yiwaɗi ñagotoɗe babat sagataɓe so ladde natama wa ñagotoɗe sare nde natama ko jogi ɗo jom fulfuli waɗɗo min kolo tello nangue nangue tawa nafa taweɗe ɓurɗi ha ja Hamadou Mare albarka ñande kala ɓe kam o se kam ina wawi wonde laamu walla wonde babude tawno bani adama ina wawi soppude sawru muɗum daroɗa wiya cenɗuɗumi fof fiyatmi ko gongana wona kono neɗɗo kay wawa soppude sawru muɗum daroɗa wiya koye manani mi fiyatmi wawan wallanayi huɗe yewtaki ya hane yimɓe ma e sehilaɓe ma e bande en mbi pullo keɗotoɗo inde ma welto e mbi pullo keɗotoɗo holto welto falɗiɗe jonde joɗade so no yiɗe koye comci to yiɗe koye mbaɗi koyde yiɗe koye jibbaɓeɗa babal Saydou Dogata Saydou Dogata ayi an no yiɗa ko way kono sina mani ndir foko waɗani ɗum yalta adi wona ko nafɗo nano nantino bawɗe bakko lamu subhanahu wa taala ele heɓe kadi e wate ñaague ñaaƴe arɗo ɗi arnade ɓiɓɓe bolino mamu ñande sare kayna ma waddem ɗi bañere dagal wi momina wi ko ɗum kanno wonani ɓulaɗi jewteɗo anda ɗum de kono so leydi ɗum no segama tan o tawete to e ɗum inde ja Hamadou Mare jewteteɗo ba Amadou Dem ba Dawda Amadou Diallo Hamadou Oumar Diallo Binta Oumar Diallo Kadja Samba ba Fati Ibra waɗa 1000 francs CFA haali ɓuɗago hani ɓe ɗiri bara majji bileri majji ngeje baba no ɓi ɗum yaltade galle bammaɗo ɓuure ñande kala ba hamadde mo mbaɗɗa ko jikkumaji ko watta ko wona jikkude ali barka no curoji ceerno jikkoji ñaale jikkoji so jomumen kalama kañi mbiyete nayyi nayi so yaasi fof ko nayi sina tigui yeyma sagataɗo wonnade nayi debbo yam ɗo kala tigirani nayi bammano soyno kano nayi nayi beeli guilay keeleli sagade ɗi ko gay ayi ko jaade kalayna hani gattene lan 2003 bari ke bagodani bodani tum jagitani bari sama dema sama go sama tagara mamu bari o bonnan wite division bonnan wite texage baban sagata be sulade na tama man nyaako to be sande na tama ci ila ya kadi o tamu ko ni
bañi dada to yarnaji ko no mamu yar sare kayna jallo ibrahim mudiri fulam ko yeftaji nyamini to nan jalni waynani wa baaftaji ko bawdi ke ayi ni woni kural bani adama so wure adna wallahi yo de bandu men do mo on waddo otoji moji Mercedes CD 300 CD 90 imade 10e région ardino ko biyete do boye bande jeeri di e jetade kilo pullano doga draaki wa gele dangaru bande ko jakko le bambado ko wadde so no ide ko chomci to ide ko e mbaaji abadana la fa balle non ja ay be suka ko worko fulbe ri dara so on batama baalaje wallahi bande ma o fa al barka de bala ane ibe ma e seylabe ma e balle mi kullo ko so inde ma da welto e mi kullo ko so bande o welto kala be jinde jodani so no ide ko chomci to ide ko e mbaaji ko ide ko jiw ko mi sayi jamni jamni Allah ala ko sabu ko ni tan so hamadu sada han ayoti jol bonani resok man kadi zero ko yabe na do tala na batawe na podi ko aji ko so adam abu yalla ma filli baraji ko wacc hamabu ya kay bayra wa kay ibade ma kay ayani inde ma e seylabe ma e banne kala mi fullo kene to inde ma wel to mi betti do ne jodande jawa jam non ba amadou ousmane dindi meji taadu nyangalanya fasu dindi watake tete bukali ko wayni ma toy leydi bango ba gele dangaru dara galle baba ko koyte do min bani de placement min naati galle baba capantati ujunere nda ade ma joda de les rokki ma du tati dawji galle baba min du tini kulaje ko capanna dindi kono webaaj ali barka idi al barka baaw ay sa fondi ko fote ko fatani wallahi ko ko cikkat ko naade so bay no lawdi ta babe nan ko yadde nyaade al barka to yejinno sukabe jawdalle birama sawro gala dal ko kay mamou de bayri har so abu abdullah do jitto abu balla mo tay jassa ba jibi bakar jammi Allah wala ta'ala ko dawala de amasin ali baraka kilo ni cere di jaali ni ko baba kadi be sey ayoti so abu samba a chama ko yaaya karim habataake habata hal tasir la tan makala de nyaaba to lambo ki yabtani nyamini tunal jelni waynani wa kani kilo bawdi uro kallo ba hana tawo ba alasan demma nyam anda di harande ko di harande de wani ko to ko yara ci palam ko di baban hamadi mo ci ko tawo da bo jaay di ta sise ali barka yidi wa al barka baw ko ani ko ba sey la ma e bande ko kene so di inde ma welto bi ko kene so bande wa welto kala weddi le jonde jodan de jamu baay Jago marambare tu so e ditago
ya Abdoulaye Aaj ya Abdoulaye Siley Ba Umar Farba Ba Hamad Abdoulaye Soji bi Samba ya Idi Bar ya Idi Far Ba Ali yeri ci lil yangalaja faso de jinna watage teji burkaji ko waddo min kolo tello naage nagge baban tagata be sala dina tam mon nyaago to sare de na ta mona ko ni jodani so ke jima kamera meto de ko balti ayat no jida ko way ko sina mani ko wada sino bele hebe karnye wase nyaage nyaaja balu ko balu dilata nyangiri fatu demde jam Allah wa jawo abdu demba jaaje do bonani ci kolani ya so sane makala de nyaago to ayo ti goto e jalli jeri ci walli wali jamma sama lama demba jamba je be mo waaje mo kan na kage jallo le do saaje sama saad bonani ci bonani e sabri ko fulbiri berane be sanji mo be jaaji mo ro bala mi naaj jawo hawa demba jaaje do tedo kaaje no to e bari ti yami jallo fatira mamadou aji no jiida ko e nyalaade tan de borani maali bonani ko tana tabaji sa non de saaju kuma siray de juude kuma siram jawa ya tingi ko docteur wasu nyaaji de libardo bi yarnaaji bi kolno mamu yene sare kayna bonani ci ko laaji yalla tan makala de nyaago to kullu mi jiido ko boni bonani ko de ma bonala kan mashallah mo ko ni don ndax abura kam abura mo ba gudi oto ko haala heboto worbe kawri fu so no ide koy chonti do to ide koy mbaaji ide koy ko amadan Allah ta jam saye kama atam sabata ma atam ana bidi jawde ni ko de mali goldi wana saya bu ko do ko pat wana do ko pat ni ki kanji ni mal tan ko bakiro ar Haji dada bonani bawlani yes wa adama sama albarka jadi mede sabu koy mel dal bi ni kono e baad alti ja abdurrahman jamba amadou ko nyangala nya fasu inni wata ga ti ko gaje ja anil sam so aki ko sama do forwas bi jaati ki ni si hami sama nya de be na ko san yalla mamadou aran bonani ko bawlani yes ta makala je nya ko to kati Amadou Haruna gurgu jom gorwol jom ni Mamadou Sada ni Abdou Sada albarka de mede de tan woni charoji tinno ci yaade min kama kaji bete nay ayo ci ba be ci dara nyane mede de ko ci yaade nay ko do tan ko ko kana ci ke do ala ci yaaya kan abataaj abata hasas uri ala san say ko den ko ko non lay chaaji be bonan le be jam be bonan le ne kala so no ide ko jam ci to ide ko e mbaay o ide ko ci ko abadan ala ka bal kan modi dural ci da ko e men barke ko ide nyalaande sode ja Amadou Bare sa yewta ma ato sabata ma partu dire kalde ko la jura sali faji dare ja Amadou Bare jeeru jolle jodani wa Abdoulaye yer e jakar de timbare so ay sada sam e ba mayram umar ja fama mbare ja ay sada mbare jakar de Amadou
belto wegi finisi weltare kala yiɗi taɓe aduna ko yiiɗa ko e meeɗi tan haali ala e mum kaari meeɗi wadde ɗum kaari meeɗi wadde ɗum kaari meeɗi jogade wala kadi ɗum asanalama allah ko gonɗan fodde wonde noon fodde wonde hande wonde koye wonde tan fof ɗum ya hamadou mbara ɗum ɗa gonnani gonɗako ayi so ɗum wiyama ko fulana hanti ɗum ɗuma ko yite ko sabbode fullo wala ɗiɗo weɓade